Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jolsare hande ko ñalawma aset hawde ko 11 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar toon to Kalifunde guiɗoɗen ɗum noon ko fate e cumu gongu toon ngu ene wayno ɓeydima yajji habaruji men international mana men toon to Europe hono kanko Olaf Scholz gardiɗo laamu toon to Allemagne o rentini kanko hoore makko Donald Trump o wonde ko fate en deƴal international il faut que goto respecte frontiére uji gandaɗi taw international ɗi Ousmane Sonko premier ministre mo Sénégal omo yettima hande toon to Nouakchott ɗum noon ko jillu ligguey hakkude Mauritanie e Sénégal pour balɗe tati kanko Ousmane Sonko e tolno makko mo Mauritanie habaruji meɗen ma en jaat to Ukraine ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe ɓe nanggui soldateɓe ɗiɗo taw ko Corée ɗum noon ko neldano ɓe toon en kaaɓe haare hakkude mabɓe e Russie goni koye wadde ɗum e interrogatoire oɗo saha joni toon to jamena cakkitotoɗen ene wayno ko cérémonie waɗi toon hannde ɗum noon ko guddugol base militaire français ji woni toon siftinde on tan ene wayno ko France e Tchad koko jaɓodiri fati jokkodiral militaire reagal hakkude mabɓe yonnoto cakkitoɗen habaruji meɗen ko jokkodirde hawnagui Tijane Niang walla kanko Foutangue Diaw ɗum noon ko Mbumba gonɗo toon to Jowol sibabude piilugol mawɗo wuuro Jowol ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon binɗen ni hande ko aset 11 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habaruji moɗon e ɗemgol Pulaar donc puɗɗorɗen ko toon to Californie ene wayno ko cuumu gongu toon ɗeɗo balɗe foof enen continue hande bonnude nokkuji taariɗi ɗo Los Angeles ɗum noon e wayno hande oɗo ñalawma mbi ko wonde ko ɗum noon hande e tugnade hande habaruji gumri toon to Los Angeles ene wayno ko cumugu woni joni ko banggueji to mbiyata palissade ɗum noon ene eko yiya kadi hande hono kamɓe yimɓe haaɓeɓe jeygol umiɓe toon to Mexico kadi gaari wallude kamɓe Californie naɓe haaɓede nguɗo cumu ɗum noon e wayno ko famata oɗo saha joni ko kamɓe Mexique ɓe neldi ken wona 14 ujunere neɗɗo taw ko yimɓe joguiɓe karallagal ko fate en haare jeygol ngol tunnade kadi habaruji gumri toon hono kanko gouverneur mo Californie Gavin Newsom o udditi hande website o kadi ko pour wawde habde misinformation jogowo ɗeɗo balɗe foof ko fateji cumu gongu toon to Californie ngu ene wayno ko pour mo wiide makko kadi e konngol ngol haali wi wonde ko non seulement ɓeɗo perduɓe galleji men e perduɓe kadi woni yimɓe mayɓe hen ene goƴa ko fate cumuji ɗiɗo kono noon kadi ene goƴa kadi information ngaji goɗɗi baɗeteɗi hen ɗum noon e wiide makko wi ko yimɓe politicien ji ene kutoro jeygol gongol toon cumu gongu joni toon Californie ngu wadde hen gueɗe ɗum noon ko feccude yimɓeɓe e kadi bonnude haqqillaji yimɓe ɗum noon ko ɗum waɗi ɓe guddito oɗo website toon to Californie pour habde ko fati ko mbiyata misinformation gonɗo toon sibabu nguɗo cumu gongu toon to Californie wonde fof ene wayno ko kanko gouverneur Newsom kadi o haali wonde ko ene wayno ko kamɓe Californie naɓe eɓe jetta kadi hoddiɓe mabɓe ɗum noon ko Mexico surtout henna nde ɓe neldiɓe yimɓe haɓoɓe jeygol neldiɓe kadi haraleɓe kadi ko fate no dandude jawdi ko wayno pucci en e gueɗe toon kadi to Californie ene wayno ko won joguiɗo drone goto ɗum noon ene wayno ko drone o diwan noon ɗo yandu felɓodiri e avion goto avion kañum hoore mum ko kaɓannoɗo ko fate jeygol ngol e ɗum noon e wayno oɗo saha joni kamɓe FBI ɓen goni ɓe bernima langal pour wawde andude hol jeyɗo oɗo drone taw ko civil kañum hoore mum weddino oɗo e drone weeyo ha oɗon drone wawi felɓodirde avion donc tugnade hande e banque biyeteɗo JP Morgan ɓe mbi wonde ko bonandeji guila e galleji ha e laabi ha e gueɗe ɗe ganduɗa hen ko fati potoji ha e kadi yimɓe mayɓe hen ko boni Californie sibabude ngol ɗo jeygol ɓuuri joni ken wona milliard uji nogas ɗum noon ko tugnade noɓe kaldir ni ɓe mbi hawnaki
hawnaki ɗum ɗo fof ma yettoyi ken wona capanɗe 5 milliard nde jeygol ngol gasata aw siftinde on tan won nokkuji ɗi jeygol ngol wonno ene wayno oɗo saha joni dartima ko won yimɓe jamiraɓe yo gartu e galleji men kono ene wayno ko kamɓe shérif walla yimɓe so toppiriɓe ko fate sécurité toon to Kalifoun mbaji yimɓe yonde enen fewi surtout won nokkuji ɗeɓe jahata nokkuji ɗi ene hawnaki taw nokkuji ɗi tiiɗani no fewi ɗum noon ene wayno ko wawi wonde fof ene kamɓe shérif kawni toon to Los Angeles eɓenen dadi yimɓe hewɓe taw ko dadiɓe mabɓe nana e nokkuji ɗi fof pour fabade yimɓe so tawi wonko poti toon ko fate jaaye ko wawi wonde fof ene wayno tugguiñede talata ɓenɗo ene jenggol ngol to fuɗɗi noon adde toon to Palissade to ene wayno oɗo saha joni bonni nokkuji kewɗi surtout henno nokkuji ɓadiɗe to wiyete Malibu kadi ene wayno ko oɗo saha joni puusi kadi fade toon to nokkuji takkiɗe to wiyete Brentwood e nokkuji kadi gonɗi toon to Bel Air ene wayno jeygol ngol kadi ummima o toon banggue fayi kadi to nokku fayi toon to San Fernando Valley Encino ene wonde Sherman Oaks ɗum ɗo ko saraji Los Angeles ɓe mbi donc ngolɗo jeygol kadi ne wayno fuɗɗima ɓadade highway 405 tuggi aljuma hanki ɗum noon ne wayno oɗo saha joni ɓaddima nokkuji gonɗi Mandeville Canyon e kadi e Mulholland ɗum ɗo fof ko nokkuji hawnaki goni koye oɗo saha joni koye jamiroje pour yo par so tawi jeygol ngol wawani dartinede kañumen fof ko jaltinde galleji men fama tan oɗo saha joni tugui tan talata ɗo gonɗen ɗo en ha ɗo jarten ɗo ko jeygol ngol fuɗɗi ɗuminde koɓe mbi bonni ken wona ujunnaji 5 galle ɗum noon ko galleji gonɗi tan e oɗon nokku tan kalteɗo ɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko jeygol ngol wonto dartina wonto bonni ha laaɓi darti kadi wonto fuɗɗi kadi yaade banggueji goɗɗi oɗo saha joni toon to Californie kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international guiɗoɗen ko toon to États-Unis hono kanko Donald Trump président jogorɗo ƴeftude laamu ñande 20 lewru janvier nelaɗo makko yettima toon to Doha ɗum noon ko toon to Qatar nelaɗo makko waɗima en fotti toon e premier ministre mo Qatar biyeteɗo Mohammed Ben Abdourahmane El Thani ɗum noon siftini ɗon ko Qatar kañum wonno waɗannoɗo maslaha pour kaldigal hakkude leyɗel ko wayno Égypte ko wayno Palestine ko wayno Israël e ko wayno États-Unis beele ko jamne dañe toon to Gaza kono ne wayno ko dumunaji ɓennuɗi hono kamɓe Qatar ɓe mbawino wiide won dankadi ɓe mbatta gonta dogan ɗiɗo maslahaji par ce que donc ene wayno ko Qatar wino oɗon sa no dartini maslahaji mum sibu tawi yimɓe wonne ɓe ballata pour haare wonde toon to Gaza nde ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump nelaɗo makko ari toon hanki 10 lewru janvier ɗum noon e wayno ko oɗon nelaɗo ko kanko biyeteɗo Steve Witkoff donc en woni ko kanko premier ministre mo Qatar eɓena joddi eɓena kalda pour ko fati holno jaam dañira toon to Gaza kanko Donald Trump so nde o ƴefti laamu fof on wawa huccande ɗum beele jaam dañe toon to Gaza siftinde ɗon ko kanko Donald Trump o haalino wi wonde ko nde o laami fof en wayno ko haare wonde toon to Gaza e haare wonde toon to Ukraine nde ko dartino ɗum toon to Ukraine tugnade kadi ko radio France international reporti hono kanko Vladimir Zelensky o haali hande samedi 11 lewru janvier o wi wonde ko militaire makko kamɓe Ukraine naaɓe eɓene nangi militaire uji ɗiɗi taw ko yimɓe jeeyaɓe toon to Corée du Nord naaɓe ɗum noon ɓe nangi ɗumen ko toon to Kursk noon ko région gonɗo e nder Russie taw ɓeɗo militaire uji ɗiɗi Corée du Nord naaɓe jeeya koye yimɓe neldaɓe toon taw ko Corée du Nord neldi ɗumen walla Russie naaɓe habde mabɓe ɓeɗon yimɓe ɗiɗo ɓeɗo nangi ɗumen ko militaire uji ɓe nawama déjà toon to Kiev ɓe goni ko waɗede interrogatoire uji tugnade hande ko radio France international haali wi wonde ko oɗo saha joni service aji Ukraine biyeteɗe SBU goni koye namdade ɓeɗo yimɓe Corée du Nord gueɗe ɗe ganduɗa patuɗo en holko woni kañum ko implication men e ko fate ndeɗo haare wonde hakkude Russie e Ukraine ha hande toon to Europe hono kanko gardiɗo laamu Allemagne hono chancelier allemand Olaf Scholz o wi e ndella communiqué walla nder konngol ngol ƴefti ɗum noon wonduno ko o arno ko tawede boto parti makko parti biyeteɗo parti social démocratique ɗum noon bannongo jonde mum toon to ko Berlin o wi wonde komo rentini aduna o fof ene wayno ko leyɗele ɗe so yiɗi wona leydi mawdi so yiɗi wona leydi tokosi so yiɗi wona funnangue walla hirnangue leydi fof ne foti respectude frontiére uji leydi gonɗi ɗi ɗum noon ene wayno ko hay sinno o haalani inde mum kanko Olaf Scholz ɗiɗo haaluji huccini ɗum koye Donald Trump siftinte on tan ko balɗe ɓennuɗe hono kamɓe ardiɓe
France ministre des affaires étrangères muɗum e Allemagne ene wonde Angleterre ɓe mbawino wiide wonde koɓe diwti oɗo saji joni konngol ɗiɗi Donald Trump haalata pour wiide wonde ko duundi wiyetede Greenland kanko Donald Trump e wiide makko mo ƴeftu militaire uji américain ji o nawa toon o force nde ɗon duundi pour ne arta e Amérique ɗum noon e wiide maɓɓe kamɓe ɗum ɗo henna ko hunde nde wawa wonde jamais par ce que ɗum ɗo ko wasde respectude frontiére uji leyɗele frontiére uji surtout frontiére uji gandaji taw ko frontiére uji international kanko Olaf Scholz e kanko kadi gardiɗo leydi France kamɓe koye maɓɓe ene wayno ɓe ndentini hono Donald Trump ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa eɓe jogorani jabde ɗum wona wonde ko États-Unis wawa forsude pour heɓtude Greenland watta ɗum e Amérique ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof kadi ko haalluji ɗum ɗo fof ko hollude hol fayre jogande surtout henno fadde hono Donald Trump ƴeftugol muɗum laamu ñande nogas lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi surtout caggal nde kanko Donald Trump laabi kewɗum omo heeɗa omo haala haalluji patuɗe e heftude ndiɗo leydi biyetedi Greenland wattu ɗum e Amérique toon to Mauritanie hono kanko Ousmane Sonko o yettima toon hande ñalawma samedi 12 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi to e wiide hono journal biyeteɗo Sene News hono kanko Ousmane Sonko e ardude koye délégation makko ɗum noon o ardi toon ko balɗe tati liggodirde e tolno makko mo Mauritanie ligguey o kadi ko fate ngal koye fate kadi diplomatie tumnata hande habruji gomiri Sene News ɓe ciftiri wonde ko Sénégal e Mauritanie enen joguidi peeje fate en production ngaji gaz frontiére uji maayo gonɗi hakkude mabɓe toon to jugement mbiyata grand torti ahmiyen fuɗɗima ko ñande 31 décembre 2024 donc oɗo projet ko projet puɗɗiɗo guila ñande 31 décembre 2024 e kadi oɗo projet ko ɓe ɗamini kamɓe koye maɓɓe mbawa produise hen kene wona million ngaji ɗiɗi feccere tonne gaz taw ko gaz naturel par hitande ɗum ɗo fof kadi ma wawa wallude leyɗele ɗiɗɗe hen jogade rang e nder leyɗele joguiɗe ko fate ɗiɗo production ngaji énergétique e nder région toon to Afrique toon to Guinée Conakry e tugnade kadi habruji gumriɗi toon to African News ene ɗamina hono kanko laamu militaire uji gonɗi toon to Guinée ngu ene ɗamini wonde ɗo e mois de mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi hono kamɓe militaire uji maɓe jamiri wonde woteji mbaɗa toon woteji ɗi kadi taw ko woteji gartiroji laamu civil ardade leydi ɗum noon ko woteji présidentiel et législative siftindon tan ko kamɓe syndicat gonɗo toon to Guinée ene wayno ko parti ji opposition mbino wonde ko kollino mettere men walla kollino kadi wasde hoolade hono laamu mo kanko général Mamadou Doumbia ardi saabu ene wayno ko ɓe mbino wonde ko hankadi ɓe ɗamini ko ɓeeɗo militaire ji ko yiɓe continde laamade taw gartirta laamu ngu e juuɗe civil en kono noon e tumnade kadi communiqué tumnade hande konngol gummingol toon taw ko konngol ngol kadi porte parole gouvernement mo Guinée Conakry haali ɗum o wi wonde ko ene wayno ko e nder mois de mai constitution keso ma waɗi hawnaki kadi oɗon saha ma leydi ndi wawa wadde élection ngaji présidentiel législatif ɗum ɗo fof ko jabade e gueɗe ɗe ganduɗa kalateɗe e fayre kamɓe parti ji politique ɓe joguino ɗum ɗo kadi ko haala kanko Mamadou Doumbia o haali ɗum kadi e nder message makko mo waɗanno e hitande hestere 2025 o wonde ene wayno ko ndeɗo hitande ujunnaji ɗi e nogas joyyi ma won hitande wonde fayida ma artir leydi ndi e ko mbiyata ordre constitutionnel ɗum firti wonde ko civil en ma gartu laamu leydi Guinée Conakry habruji men international cekkitorɗen ko jool eɗen ɗamino hebde hawnaki Fuutanke Diaw walla Tidiane Niang ko fate coftal ɓalli walla ko fate Mboumbaye gonɗo toon to jool kono ene wayno mato réseau yamirani ɗum noon hawnaki janggo kadi ma en mbaw jokkodirde mabɓe toon to jool hono kanko Fuutanke Diaw noddaɗo toon pour kadi tawede pirgol Farba Hamme Baba Diak ɗum noon ko so tawi Allah jaaɓi hawnaki janggo ma en gartu bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma aset 11 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ko musidɗo mon Amadou Touré haaldanoma yen mbaɗo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama